Voilà, musidɓe, nokkala ka wonti ɗon, assalamu alaikum. Voyez, j'ai rencontré des frères. Ɗay jam? On ñaamaali? Ko honɗum ceeni on? Hombo? Yi? Ko onon yewɗo ko honɗum? Fello Soore. Ko honɗum no waɗuma? Ko honɗum ɓe ceenani on? Ga ɓe adduma. Ko honɗum non jooni ɓe ceenani on? Fii on ar ga? D'accord. Jooma biscuit, adde on biscuit ɗo. Ko ñiiri falla ñaamude? Anto. Abbolan, wo ɓe ñaamta ɗum ɗo taw. Kono noon faallo mi joni noon awa. Mbuɗɗi faallo mi joni noon soɗo ñaamete. Naɓo mbuɗɗi a karma ko ñon fiyonno. Grand, ça va? Tu vas bien? Votre nom, c'est quoi? Ça va aller, hein? Bon courage. Habbe gasi mi jonne adi on pomme ɗo. Gasi mi jonna o ñaame tun ka o ñaamata. Bien, envoie-moi. Honto jus ji ɗin? Jus poti on addi. E Allah. Jooni mi faala hannde. Hannde mi faala yo on hootu e ka suudu. Nani? Hi? Ɓay on heɓi on pomme ɗon, yo jus on. Jaɓu ɗi ɗon non sammi nan. Barkalla. Hoote noon ka suudu, acciri ni hannde jinnugo ko ɗo nan. Hoote. Oh. Ko pitiya.